discours président de la république à la nation haala mawɗo leydi ndi fewde e leydi ndi. Min ari hande ngam yidde yewtidde mon caggal programme uji ɓennuɗo ɗi fof woni élection ngaji député ji ɗi e élection ngaji au conseil des collectivités territoriales e wondude darnugol kesol assemblée nationale e kadi subtanade ɗum gardiɗo. Mbiɗo adoro noon e yettude geno e yettude kadi leydi ndi noɓe darori e élection ngaji ɓennuɗi ɗo ɗi, sabu élection ngaji ɗi ndewi lawol kadi waɗi organisation baɗɗo fayi. ɗum noon ene jari mi jarna yimɓe leydi ndi, sabu Sénégal holliri wonde ko leydi démocratie mawdi kadi ko démocratie timmuɗo. Administration men e lebbi jeeɗiɗi ɓe mbaɗiɗo organisé e nder hitande nde ko fotine élection ngaji tati, tawa noon koye nder hitande nde tan. E lewru janvier ɓe mbaɗino élection mairie et conseil départemental. E lewru juillet ɓe mbaɗi élection député. E nder lewru septembre ɓe mbaɗi kadi élection au conseil des collectivités territoriales. Élection ngaji ɗiɗon fof ne wayi hewde poɗodiral ni, ne wayi hewde hiiro e ŋaayo ni. Ɓe mbaɗi ɗum e dow haqqilantagal e dow dayre kadi e dow démocratie. Yimɓe ɓene kolliri sifa moƴƴo woni population o, sabu ɗum goto hen fof ƴetti carte mum yeehi wotoni on mo jogui yakare o ha Allah waɗi wote ɗe jawti e dow jaam. So mi yetti population o, alay sago mi yetta administration o, alay sago kadi mi yetta tribunal ne tawno ko kamɓe ceernata élection ngaji ɗi. Mboɗa yetta kadi force défense sécurité woni armée o, police et gendarmerie. En ji sécurité mo gandanɗa hoorema ɓe gaddi ɗum e nder élection ngaji ɗi. Kono mboɗa yetta kadi ɓen wiyeteɓe ko kañumen goni opération ummotoɓe e nder leydi ndi e ummotoɓe ha e caggal leydi. Mbiɗo yetta kadi parti ji politique ɗi gandanɗa hoorema ko kañumen poɗodirtuno, kono kadi mboɗa yetta presse o e wondude société civile, sabu ɓenne so tawi gueɗe élection ngaji ɗi leeri juuɗe mumen nani hen. Wadde ɗum holliri Sénégal aada mo joguino e démocratie o feeñi e élection ngaji ɗi. Woni élection ngaji labɓi cer ɗi ngala hay sikki sakka walla jiihi jaaha goto, surtout élection ngaji baɗaɗe e dow jaam. Haadi en darni assemblée kesso mboɗo manta député ji koolaɗi cuɓaɗi ngam yo gon député ji leydi ndi e sumgoji ɗiɓe cuɓa, sabu ko leydi ndi suɓiɓe. Miijam iwane e wonnoɓe député hande natti wonde député, sabu démocratie ko noon, sabu ɓe jehino e élection ngaji he kamɓene ɓe dañano. Démocratie noon ko ni wayi, sabu ɗum handa heɓat tan janggo mbasa. Kono noon se en jii ko kewi e darnugol bureau kesso assemblée nationale o, ko hunde sofde nde mi yonnani e darnugol bureau assemblée nationale. Ko gueɗe ɗe gandanɗa hoorema yoɗani e nguru Sénégal, yoɗani kadi eɗo Sénégal tolni e démocratie ɗo, sabu ko fitina e wondude bonande nde jiida ni e ko population o sohli ko walla ko population holli ko ɗum de jiiɗen toon ene herƴina démocratie men. Gueɗe ɗeɗon kamtoriɗɓe noon eɗen mbasiyo waɗɓe ɗum ɓe yoɓe gandu assemblée nationale ko hunde mawde e nder leydi ndi, sabu assemblée nationale ko kañum jogui kopporeje nawroje leydi ndi yeeso. So budget alade hay hunde yahata, safrotoɓe ɓe mbawa safrade, kadi fotɓe hebde salaire ji mumen par mois ɓe mbawa ɗum hebde, remoɓe ɓe en dañata ko ballirɗen ɗumen. Wadde noon ɗum eɗen gandi wona caahan. Ɗum noon hankanti woodi ha pari, kono noon ko ñagotomi ko député ji ɗiɗon yoɓe gandu joni ɓe joɗanaki ɗon parti, sabu ɗum ɓe joɗini toon ko Sénégal. Ɓe ganda ɗo ɗum torni kadi ɓe kormo yimɓe ɓe, sabu assemblée hay gouvernement ala droit nadde toon, goto fof ene jogui ɗo foti hadde, so wona kamɓe député ji ɗi gandanɗa hoorema ko kañum joguino woote ɗe. Wadde noon gonka mabɓe foti ko yodde, foti ko nandude hoolare nde leydi ndi jogue mabɓe ha wotani goto e mabɓe fof wawi wonde député assemblée nationale. So tawi ɗum ɓenni mboɗo siftanoro on de kuule leydi ɗi ina waɗi ko tottimi. Haadi ko min woni président de la république woni yurnitade gueɗe leydi ndi e yurnitade sarɗiyeji leydi ndi. Ɗum noon alay sago mi waɗira noon, sabu kala kone herƴina démocratie e ko bonnata sarɗiyeji leydi ndi mi saloto ɗum. Mboɗo ñaago noon député ji ɗi fof yo goto fof daro darde mum
ne députéji ɗi fof mbayanno gila nde keɓɗen démocratie en jiiɗo débatji kewɗi goto fof ene wawi haalde miijo mum haala ko yiɗi taw bonnani tawa kadi haɓaka hen ko ɗum de woni gueɗal ngal ñagotomi beele yimɓe ne mbawa huccande golle ɗo e lewru eɗen poti wadde section budgétaire woni ngalu leydi ndi eɗen poti yewtidde hen ɗum noon namdi ko yewtidde newya yewtidde needi yewtidde taw koye dow jam jam ha goto fof daro darde ne foti wawde darade nde ɗum noon mi darota hen sabu ɗum ko kuule leydi ndi pawi ɗum e dow am sabu ɗum ko responsabilité am so ɗum ɓenni bandiraɓe gonɗen koye caɗele aduna caɗele ɗe gandanɗa hoorema filfiltodiri windere nde fof sabu mboros o duuɓi tati nan ɗo kala ɗo jaaruɗa e aduna o eɗen jiya hen caɗele eɗo banggue liggey eɗo banggue jencude caɗele eɗo guura aduna o kono haɗadi caɗele ɗe fo e hewde gouvernement am yaltini kalis kewɗo ko fotine temedde 620 milliards ngam darade e yoga e caɗele ittande ɗum population e nder ɗum hen temedde 3 milliards waɗa koye courant waɗa koye gage waɗa koye essence e gasoil te ɗum ɗon haaɗi koye lewru nduɗo le 30 lewru septembre temedere e capanɗe 5 milliards ɗen kopporejo noon waɗa koye impôt et taxe ngam fawtude ɗum e population o beele tigui rigui gurdam mabɓe wawa hoybude woni coggu sukara e coggu diwlin e coggu maaro e ko nandi hen caggal ɗeɗon kopporeje 120 milliards yaltinama ɗum ko ngam ɓeydude jobdi liggotoɓe liggontoɓe gouvernement o caggal ɗum 43 milliards e ko fawi min balliti ɗum ujunnaji 94 ɓesgu e nder leydi ndi sabu jomum men ene cohli hen no feewi min ƴetti min mbaɗi ɗum transfert ɓesgu hen fof heeɓi ko fotine ujunnaji 17 kono ɗum fof mboɗo andi wonko nafata kono mboɗo yawi ɗum no feewi ko yawde ɗum ni tagui wonde gouvernement kesso mo jiɗmi fawde janggo samedi so allahu lamɗo jaaɓi ko pawanmi dow mabɓe ko ɓuuri yawde e yaccade woni koɓe gadda safara ngam ɓe gussa nguuro ka ɓe gussa luwas o kadi ɓe kebbina golle sukaɓe ɓe ɓe balla kadi rewɓe ɓe ɓe balla sukaɓe ɓe ko fewte entrepreneuriat min kontina haɓade kadi e toɓoji ɗi gandanɗa hoorema kala no ɗe mbaɗi ene heewi ko ɗi bonnata e nder leydi ndi ha so tawi ndungu artoyi hay goto jogora ko hen kulhuli ɗum de so Allah jaaɓi ko ɗum woni gueɗe ɗe gandanɗa hoorema ɗe gouvernement kesso o adoto wadde hay min hooram mami noddu jagge ko wayno sodoɓe ɓe e commerçant ji ɗi e importateur uji ɗi mamin jewtu hen ha effort mo gouvernement o waɗata wawa yettade population o ko ɗum de bandiraɓe leydi ndi woni haalaluji ɗi jinnomi yewtidde mon sabu mi feccani sikke Sénégal mo gonɗen o ko kañum woni leydi jaam sabu poɗɗen ko jakkodirde e jokkodirde e ittodirde ko nden de jogotoɗen doole ha goto fof ɓeydo ha tina ɓeydare mum e dow teere ene wonde needi mboɗo mi yetta on mboɗo jarno on mboɗo yafno on hakke wassalam bandiraɓe musidɓe ko ɗum woni discours président de la république Macky Sall fewde e leydi ndi ɗum noon inchallahu rabbi janggo samedi so allahu lamɗo jaaɓi ina gasa mi en gandu holi jogorɗo wonde premier ministre mo leydi Sénégal sabu ɗum ko ñande hen gouvernement kesso o waɗete ɗum noon en nani haalaluji makko ɗi siki ala onon e commentaire he goto mon fof adda hen miijo mum ne handirta ñande mi wi on wonde Titonde TV ari ko findinde e tindinde e hirjinde e jertinde ne tawno kala ko waɗa e ɗemde goɗɗe eɗen poti yeɗede hen taw koye nder leydi he gonɗen alay sago mbatteneɗen ɗum e ɗemgal niniwal ngal hayso en mbawa en etato on jarama kono noon doole Titonde ko onon continue wadde abonné mbaɗon like mbaɗon partager ɗacconen commentaire uji mon ɗum noon yo Allah rokku en dañde ɗemgal niniwal ngal filtodira e nder windere he taw noon kala ɗo ɗemɗe goɗɗe ɗe kaala ɗemgal men ngal ne wawa haalede ɗon hanirta ni windaɗo abonné ñoƴƴuɗon to windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo